So one thing we do, why are we opening it? Ndi hocce ndi loote fadde mayri unede wayle alaji gollirɗi ndi ko tuundi poore bidoji e manaji ñolɗi ɗum woni gollal Aliou Sow gambinajo jooɗiɗo e nder gaayi. Plastique ñolɗo walla jakkiɗo jahnitambo waɗa en ko ganduɗa ne in nafat yimɓeɓe. So min ɗum woni gollam. Plastique noon ina dañi façon ngaji kewɗi ɗen min noon he façon ngaji tati ɗi e ɗin ponmi ɗan sabun plastique ina dañi façon ngaji jeeɗiɗi min tati ɗi gonɗi ɗi ɗo ɗi ganduɗa ne nder galleji he ɗin yimɓeɓe naftorta ko ɗin ƴettanmi si ɓe jakkima hande ɓe beddoyoɗi walla hubboyoɗi duppaɗi sumaɗi walla uwaɗi walla accaɗi ɗi jaaha he maayo he ɗin minen min koccata min gara min lawƴa min una min mbaɗa condi min jahnito goɗɗum ko ganduɗa ne nino wi min naftoranta jama o. Gaye Gunjul Banjul fa e bara ñande kala hiɓe yiiloyo ngam hoccude poore golle ɗe Aliou Sow fuɗɗi waɗde gila hitande 2017 ngam haɓude tuundi poore. Ko maayo ngo yor ndiyam ɗam hibbitima nder toto immiɗen maayo mawgo to kikiɗe ta ari ɗo maayo ngo heewat ha heɓo mem galleji ɗi ta yi plastique o ɗo yi plastique yo ɗum ko jiiɗa fof maayo ngo kuppi in funtinin kala ko naati e maayo haari si rentane maayo ko funtinatin oɗon funtinta in wano ɗo goɗɗi ɗi ko liɗɗi ɗi ñamata in ɗi maaya ɗum tagi ɗen mbiya joni liɗɗi heewani liɗɗi suusa plastique. ino winomami rek woni minen dañi place ji nogas e tati nder leydi he o place ɗo ko bara e sew woni ta tagi maayo ngoɗa immori Banjul ko heddi komin mbatta ko ɗo hande woni sertiningol plastique walla taggol in wona ko famɗi ko taki woni go'o pour nabgol ngol weeɓa sabu ta addiɗo auto yano a teƴani ɗum ta waɗi hen 1000 kilo walla 100 kilo auto heewat te ko joɓatamo a yoɓatmo ɗum ɗon tawi ko 100 kilo tawi ko 1000 kilo tawi ko 2000 kilo ko joɓatamo ko ɗo kambo kay place ko yata ko mo yoɓati. So ɗo koɗɗa ɗo nak meɗo koɗɗen ɗo ko ɗum woni ɓarne men nde ɓarne men e nak laaɓal ngal ko number 1 ɗum no adda cellal e meɗen kono noon sa ƴeewi kadi nam no wayno ko tampi en no bete ko ɗum woni weddagol ko ñooɓi wayno plastique en wono mbusuji en wono kayitaji en ma so jomum ñaami ka keddi just beddo ɗum e laabi anywhere which gantuma ko ɗum moƴƴani e cellal men e miɗo ñaagui bandiraɓe men Gambians wota ñamoy a weddaymo ko lawol ɗum ɗo moƴƴa environment have to be clean subaka simi ari ga mi fita gila ɓe wiya 1 hour 2 hours a daray place on o tunata kadi. E nder nokkure Gunjul to ɓe taynata mana walla poore on ɓe mbaylamo kotonɗe julle e ñiñirɗi cuuɗi min tawi woɓɓe no loota mana on ɓeya o niisa mo. Kumbalde Touré ko goto e maɓɓe kanko golle makko ko unugol mana on. Min ko plastique unanmi mi fuɗɗi gollide ɗo gila lewru jeta faltino ndu ɗo ko plastique min pewnata min pewnira kotone joɗorɗe ko nangata caabi piiji kewɗi moƴƴinira plastique min yi ko mbuuso no wawi naftorede ɗo miɗen gollida e worɓe golle ɗen wona ko weeɓi kono ko gorko gallata debbo no wawi gollude ha ɓurnomo no yara yeeso sabu mi joɗaki galle waɗi miɗo welti. Hannden fannu waylugol tuundi poore ko gollal puɗɗugal layude Aliou Sow e gollidiɓe mum no anni yajinde golle maɓɓe ngam ustugol ŋakkere golle sukaɓe jokolɓe e nder Gambi tawti fa hannden haɓugol caɗele tuundi poore e dow taarindi.